en puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo. en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha. en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men an goni en woodede o duniya. weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique dendagal hettiyankoɓe weltare tv jambalɗon rendoji men. so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feeñay ɓataake bindaɗo mawbaare 15 mbooy hitande ujunnaje 2022 ɓataake men cariika rendo. ngoƴa aduna eɗen gandi musidɓe tedduɓe so tawi leyɗele Europe so isli tan Afrique maɓɓete. ɗum woni hande ko woni e jeemade ko. se jii ko wayno hande leyɗele occidentaux hande nana mbata jamma e ñalawma, loni nana bata jamma e ñalawma, États-Unis de Amérique nana doga faade Siin wonde yo Siin nattu wondude e Russie. musidɓe tedduɓe ko hulanede won e leyɗele woto dañde caɗele. nde tawno fulɓe mbi hare ñiibi ko ayare coɓoƴi jaafoɗon no fewi ken maɓɓaɓe ne wawi taw ko sosoɓe nangi dande hare ñiibi ko ayare coɓoƴi. eɗen gandi ko ɓuri hewde e leyɗele Afrique leyɗele Europe. eɗen gandi yam sen mbi Afrique hankkadi kañum ko caggal tan ko wayno Europe Amérique won e leyɗele goɗɗe ɓuri wawde ittoyde won e gueɗe ko wayno gaz koto leydi Russie. leydi Russie ne jeeya e leyɗele aduna ɗe ɓurdi wawde remde ko wiyete beele. eɗen gandi hande beele ko hunde mawde e nder windere nde. kala ko ene ñaame ko fate banggue patuji, ko fate banggue hande mburuji, ko fate banggue gattoji, fate banggue gueɗe kewɗe farine ɓurɗo yuɓɓude ɓurɗo fewde jarɗo e jamanu kamɓe ndemata ɗum. rewi hen leydi Ukraine ko leydi joyɓiri to banggue ka ndema. enen pop ko toon paggoytoɗen ko wayno gaz ko kamɓe ɓuuri jogade gaz ko toon Europe ƴogo yanno kamɓe woɗɓe. ndeɗo hare noon nde waɗi hare nde jibinata ko caɗele ga ni wargoji yimɓe helde kuɓeje yimɓe dogde nguura sattat leɗɗe caforde cattat faggundu yatira caggal nde tawno jomen doole so kaɓi miskineɓe leptoto. ko kamɓe ndemanno ha heewa leyɗele goɗɗe cooda enen ne cooden aray men moyseer gila to banggue gaz ha to banggue gueɗe ñameteɗe. kaalisaji ponnoɗi wonde balle garay laamuji men ɗen balle hanti natti wontata ko moni kala ɓeydi ɗen balle e sembeji mumen woni armeji mumen. haalisaji jaltannoɗi garay miskineɓe garay doga molto en. eɗen gandi leyɗele men gona leyɗele deƴƴe ko wayno leydi Mali, ko wayno leydi Burkina Faso, ko wayno Niger, ko wayno Nigéria, ko wayno Tchad, ha fayenma Centrafrique, ha fayenma Soudan, ha fayenma Somalie, ha fayenma RD mo Congo, ha fayenma Sud Soudan,
ha fama leyɗele kewɗe nder Afrique ko wayno Libi e nokkuji goɗɗi kala ko dogine wayno leydi. Ko dogi ko pop woni koye kanwuji réfugié ji koko ñamminte koko jarnete yaltata koye posuji windere ko wayno loni yaltinta ɗum koye leyɗele mawɗe ɗe. Laamuji men eɗen jogui ngaluji cuuɗi ɗe ngala gande wawde yaltinde ko woɗɓe garata jaltinana men ɓe jaltinirta men noon ko on produit yaha yeeye arta e men haalis liquide walla arta e men marchandise. On marchandise garto o wontata ko ceerɗo e meɗen watti ko ittata e leyɗele men ko so yeehi artata ko seeɗa. Joni noon oɗo saaha mo gonɗen leyɗele mawɗe ɗe kala ɓeydi sembe mumen ɓeydi ngaluji mumen e laamuji e armeji mumen ɓeyde fewnude a kaɓirɗe ɓeyde fewnude armeji ɓeyde fewnude fetilaji otoji laaɗe diwoje pop ɓeyde sembe ministreɓe mumen. Budget ji leydi ndi ko wotno ko foof hande ko ɓuuri hen hewde e ngaluji fatata koye armeji ɗi. En jii oɗo henna guerre o dañi kene fotto wonde million ngaji ɗiɗi e temedde ɓiɓɓe Ukraine naaɓe e finoɓe toon kala dogɓe natte Europe. Europe heewi hoɓɓe arɓe ɓe gari ko juuɗe ɓole ko ñamminteɓe ko yarneteɓe ko safreteɓe teni kadi ko honnateɓe. Heddiɓe wonɓe Ukraine natti dañde ko ñaami ko ma haalisaji ndendine balle ɓutte nawe jomen cafro ñaama firti hankadi ni ko woni yejjitaɓe. Joni noon ɓitto waɗat faada waɗat heege waɗat ɗom ka waɗat caɗele mbaɗat ɗum jeeyi sababu noon ñaw coronavirus yejjita. Poutine ari yejjitinde men ñaw coronavirus no way fo kam ñaw coronavirus waɗino ha balle mbaɗi yimɓe ne keɓa kono ɗum ɗo henna ko guerre mo ganduɗa ala mo haaɗi ten oɗo guerre ko heedam heedako ɓe keedani ko Ukraine ɓe keedani ko Russie. Ɗum waɗi hare nde yawata gas hare nde wonti kadi hare kure e bomboje e misilaji kono kadi hare wonde nana nder holɗum hareji embargo waɗede ɗum Russie ten Russie ko yimɓe alɗuɓe gueɗe kewɗe ko toon jaltanno beele ɓe mbaɗe embargo faggudu mabɓe wasa yarude yeeso kono kadi ɓen waɗɓe engrais ɓe tinat hono leyɗele CEDEAO mbaɗiri embargo leydi Mali hande Sénégal Côte d'Ivoire tini caɗele ko noon ne kamɓe ne noɓe mbaɗiri embargo Russie ni ko noon ɓe tinirta caɗele saabu kamɓe koye mabɓe hande faggudu mabɓe yatiri caggal musidɓe tedduɓe. ɗum ɗo foof noon holko jeeyi yeru mum hecci hanki leydi Nigéria aliko dangote ciment ɓurɗo alɗude nder Afrique batu mo mbaɗi o eeri ko laamu leydi Nigéria yo hat ndema makka woni makka remeteka e nder leydi ndi yalta leydi ndi yo wattu heddade leydi ndi saabu ɗo e lebbi 3 ha lebbi 4 ene gas caɗele mawɗe ko ene heege ma wat ngam teskede Russie ko leydi ɓurdi wawde remde to banggue beele. Ukraine ko leydi joyɓiri ɓurdi wawde remde to banggue beele. ɓayde Nigéria ne jeeya hande leyɗele ɓurɗe wawde remde makka tene makka kam yaltinta farine kam yaltinta gueɗe kewɗe ɗum noon makka yo haaɗe yaltude leydi ndi woto en dañode caɗele. Wonɓe e nder leydi ndi jomen ngaluji yo ɓeydu sembe mumen ko fati banggue ndema ɗum ko konngudi aliko dangote gorko ɓuuɗo allude e nder Afrique. En jii ɗeɗo henna balɗe hoorejo leydi France konngudde yaltini omo ɗamini ɗo e lebbi garoji leyɗele kewɗe nder Afrique matin caɗele heege nde corona ari nde Afrique hulananoma kono en jiyi ngol kulol ngol battini saabu holɗum société ji kewɗi guddi son jeehi ko wayno leydi Gabon hôtel ɓurnoɗo garɗude e leydi ndi woni biyeteɗo Méridien nana faali demuɗum ne uddi ko temedde liggotno hen nana keeɓi cuuɗi mumen ne leeli ngala ko ñaami. Société ji kewɗi entreprise aji kewɗi nder Afrique guddi sukaɓe men nana keeɓi galleji ne jooɗi hande e nder Afrique jooɗiɓe ɓe gollata ɓuuri hewde ko gollata ko sa ronki ko ñamɗa jaaha galle bande ñaama sa ronki ko ñamɗa
jaha galle sehil ma ñamɗa. ɗum waɗi sa ƴeewi hande Afrique enen pop en gonti ñagotoɓe en gonti yelotoɓe. gonɗo caggal leydi nana sukka téléphone ngaji, jooɗiɗo ne golla ga nana sukka téléphone ngaji, goɗɗo ɗaminaɗo o tuumaɗo nana sukka téléphone ngaji. mbiyen en tinani caɗele ala wodani, ken tinde caɗele ha wuri jaw. caɗele goɗɗe nana ngara ene jogori fawade e men. hol peeje ɗe jogani ɗen koye men. en ji laamu leydi Mauritanie holliti wonde hande so tawi udditi ko wayno jeygu beele naata leydi mum ɗo hande ɗo ɓeydi ɗo kulhuli jogaɗi ma ɓeydo nder leydi ndi ha miskineɓe ɗeɓa tampude wawde sodde. holko ɓe jiiɗi ƴellidde ndema. en ji jagorɗo mabɓe to banggue ndema hecci hanki nde o yeehi to Kermasin holko wi onon jomen leyɗele ɓe kutorta ko leyɗele mon ma leyɗele tette totte ɓen gollotoɓe. gonga mboɗo yaadi hen. eɗen jogui leyɗele, eɗen jogui keesuji, eɗen jiime maaje, eɗen ñamoya maaro iw ko Hong Kong e Sine, eɗen ñaama lugimaji giwɗi Maroc giwɗi ha banggueji goɗɗi, eɗen ñaaƴira gueɗe goɗɗe ɗe ponnoɗen wawde waɗande koye men. gonga Allah rokki men leydi, mamira men lewi ha ɗiggi, Allah rokki men maaje, Allah rokki men alɗuɓe, Allah rokki men keesuji, donken wawande koye men. tene mbiɗen ken duwanaɓe eɗen poti yurnitade. neɗɗo yo salo funtude hoore mum, funtirde hoore mum, aɗa teta hoore ma ha ɗanoɗa. sa fini cikka kadi ma taw gonɗa koye wadde avance, taw gonɗa koye yaltirde caggal. aɗa jibina ko heewi, aɗa resa ko heewi. ko dañanoɗa ko ne usto, a andaɗo ɗum fayi. ko jibinɗa ko a andaɗo fayi te bo a yiyani hen peewal. aɗa miijo ka duwanaɗo. funtude hoore mum ne weeli, kono wattude hoore mum e gonga ha fewnita perguitti mum ɓuuri yuɓɓude. en jiyi ko wayno leydi Guinée, leydi Sénégal, leyɗele goɗɗe hande leydi kala nana heeɓo ɓeydude kala kene wiye ndelam kuɓɓam woni carburant. ngam to iwanno to barigo koko ɓeydi. ɗum noon alay sago kala produit mo jiiɗa koko jogori ɓeydade. en jii laamu leydi Mauritanie ɓeɗo balɗe rokkiri parcelle aji kewɗi ndema beele leydi ndi wawana hoore mum to banggue luggim e lawol roosa. waɗɗani ɗum ko hecciyanki. ɗum ko ɗiɗi. en jii hande ko wayno leydi Mali gueɗe kewɗe ɓeydima taw ko ñameteɗe ko wayno makka gawri nde tawno hittani ndeɗo henna hay so remama ko wowno dañede ko yettaki toon saabu wonko wallitanno leydi ndi. ɗum koko udda. en jii mayel fallemme finoɓe toon ɓe noddi laamu Sénégal, noddi jagorɗo taaridi, noddi jagorɗo awo, gullitima mairie ji, gullitima préfet ji, gullitima sous-préfet ji, gullitima gouverneur uji, gullitima sernaɓe, gullitima yimɓe ha maayi haydara ko balla. ɓundu jogii ko ndema e gaynaka. kala hen mo waɗani ɗum ko ɗanniɗo, ko dañi kala nelda. ɗum koko natti yonde. Allah ruttiniɓe e ndema remde sewo sewo ko wayno ñamako en, ko wayno basalle gueɗe jaadoje hen. Allah addi woɗɓe jogiiɓe masiŋaji ne jogii produit ji chimique bonɗi ene jiilo kanŋe e ngel ɗo mayel. ene juppa hen produit ji chimique ene mbara kala ko wonno hen. liingu ala hen, paaɓa ala hen, gilngu ala hen, hay dara ala ko nata ngel ɗo may sona ɓakke ɓole. kulhuli hande ɗiɓe jogii maayo ngo boni ha ganduɗa koye maayo ngo ɓe jarnirta koɓe ndemata ko. kono ɗum ne kadi soɓe pooɗi ɓe gaddi leydi ndi soyɗat ndi maaya. koɓe dañanno hikka ko ɓe dañata ɗum o wuuri, koɓe dañi mo wuuri ko koɓe dañno hitande yewtunde ko ɓe dañata ɗum hikka. leydi ndi nana maaya, ndiyam ɗam moƴƴani, nana wara korɓale ɗe, wara leydi ndi teni kadi soyɗina ndemaka. joni noon ko wari liingu, wari jawdi so yari, wari paaɓi gonɗi hen, ɗum so yarnirama ndema
ka ndema moƴƴinirama basalle woni ngon yarango moƴƴinirama ɗe basalle moƴƴinirama ɗe kanje moƴƴinirama jakato moƴƴinirama badayse moƴƴinirama ñamako teɗe ɗum ɗo kadi ko ndiyam ɗam wurnata ɗum ndeke an ñamowo ɗum o sarane ka ñawat teskama noon laamuji min daraki hen mayel ciibe nana jalta taw yaltini ɗum ko hiiselaji ɓutti ne bone ndema ne bone maayo kala nde maayo waɗi hiisel waɗata ko tule towɗe ndiyam wonta daro ndiyam ɗeɓat ndiyam darotako remru wawata moƴƴude hiisel saabu hiisel so naate leydi reɓat warat kala ɗo wonno gurdam basalal walla gurdam leggal pongal rokkude lugim mum ha timma joni noon wullitama ha tampama ala ko gasi sukaɓe wonɓe ɗon yiɗɓe lemde e ɓundu mayel fallemme hande kaaɓi tampi ko dañanno natti dañde nana miijo ɗannade ɗandugal ngal natti wade no wano joguiɗo doole waɗa forage mo ala hande forage hande saɗi waɗa forage il faut jaltina hedde 4 millions 5 millions sa itti 4 millions 5 millions holto dañata ɗum hande a wi aɗa waɗa ɗum e forage holno dañirta kadi machine aji goɗɗi bawɗi gabanade fewnandema ha donc firti ko alay saago il faut daña maximum hedde 10 millions beele mbawa wadde démarré remde mbaɗa aménagement puɗɗoɗa wiɗat rema puɗɗoroɗa 10 millions walla 20 millions beele mbawa remde joni sa remi alay saago laamu fotɓe nawnande jeeya ɗum e prix moƴƴo mbawa dañ hen mbawa wurde hen mbawa wurnoɓe ligginta ko alay saago laamu ngu tawma walla société ɗi tawma kono ala ga ko yimɓe ne ñogi juuɗe tan laamu ngu wallata yimɓe ɓe ballata jomnan hen horta so ɓooyi weddo wiyane ɗanno musidɓe te ɗum woni gurdam hande guuraɗam e mayel fallemme rewɓe hewɓe hande ƴeŋti dow e nder galleji mbaɗi hen jardin ŋaji mbaɗi hen ñamako mbaɗi hen badase mbaɗi hen gueɗe goɗɗe ene doosa warñede tampude finata ko subaka law ñalla rosde guila subaka ha midi so hiiri hirdo roosa guila kikiɗe ha futuro wonen ha gueeƴ ñande fof ni woori so yeehi ha ɓoggol yonti jomin camion ngaji ngari mbara prix ha mema leydi sa yeeyani a ñamata sa yeeyi perda warñede ma musidɓe tedduɓe ɗum ɗo woni laamuji men ballata haala ɓola janvier ha décembre ha holɗum ko politique haalete so en cuɓima mawɗo leydi tan yimɓe darni pelle politique duko politique haare politique wona hono yimɓe ndemirta ha yimɓe kaara hono yimɓe dañirta ha yimɓe daña ko jawɗele ne bonne tan déplacement ji bolle puyɗeji tawde fonno wawde wallude yimɓeɓe musidɓe tedduɓe eɗen jogui leydi jogui nangue jogui sagataɓe jogui keesuji hande wuuro foof so welama ene wawi segde kene fotto wonde hedde 100 hectares e nder leydi mumen waɗɗum aménagement moƴƴo ndemon ñebbe ha heewa taw ko ñebbe tan ɓole ɓuuro ngo dañi ñebbe ha heewa ma watte condi ma watte gueɗe kewɗe ma watte gueɗe e gueɗe ma waɗe potuji fewni ha feewa ma wattu yaade ha caggal leydi pourquoi pas wuuro wongo ngo remata tan ko pomme de terre ma watte piire ma waɗe gueɗe kewɗe ha watta yaha caggal leydi woɗɓe ɓe ndemata tan ko kaani ɓe ndemata tan ko jagato ɓen ko ni yimɓe jaltita caɗele kono eɗen jaaha caɗele men ne ɓeydo min mo ala haydara no foti ñalawma neɗɗo ñalata noddudemi mi ñamata mi yarata gallam ya rien min tan min personnellement taw ala ko mbawani jomin haydara taw ala ko mbawani jomin par ce que jomin ko guuri ko min mboɗo wuuri ko ɓuuri ɗum haade lamɗam ko jomin guuri ko mboɗo wuuri ko ɓuuri ɗum haade lamɗam firti ndeke ko wuuri kaadgol lamɗam ko ko urnoto ñama ko ne farko ne isla ko ɓuuri heewde
e ko tahmiti ko. ɗum noon ko yidde wiide musidɓe tedduɓe bandiraɓe, haalis e banque wona haalis, rewde e temedere jawdi darindi wona jawdi, wiide mi mahi galleji ha heewi tan mi dañi wona ngalu. Ngalu hande ko leydi, ngalu ko leydi, ngalu ko ndema. Leydi fenata, ene barkini ko waɗa hen fof yeñat. A remi a ayni no fotiri kala moƴƴat, nguura hen gurdam moƴƴam, gurna hen woɗɓe, saabu woɗɓe cooda hen wonta moins cher ha saro moni kala yiten hoore mum. Kala jiɗɗo liggade e leydi musidɓe tedduɓe, kala jiɗɗo liggade e leydi ɗo gonɗa foof e aduna he, kala jiɗɗo liggade e leydi min mboɗaɗi pré liggodade ma. Saɗa jogui leydi, sa ala leydi, so leydi sodete, so leydi ɗaɓɓete, so forage watte, so machine aji cotte, yimɓe ndema lugimaji mbatta yeyande koye mumen, min mboɗaɗi pré. Kala baɗɗo pré yidde jokkodirde am, min gollodira e ndiɗon mbaji mboɗo waɗi pré. Mi ala moyen noon, kono mbo jogui ideji, mbo jogui peeje, ten mboɗo felliti. Mboɗo felliti, so forage jiɗɗa wadde wat forage, waɗi hen grillage, coden leydi ndi, mbaɗen hen banggue ndema, mbaɗen hen banggue gaynaka, ha ƴeewa joni sa artata, ha ƴeewa joni sa alɗata, ha ƴeewa joni sa wonata. Saabu jawdi ndi wuurat, ñamde jawdi ndi wuurat, tene ñamde jawdi ndi yeeyete, tene jawdi ndi waɗat kosam, jawdi ndi haarat, jawdi ndi waɗat tew, jawdi ndi yeeyete, tew o yeeyete, tene kadi huuɗo ko yeeyete. Hatta ngesa ligimaji ba ɓendat ba yeeyete, furwi o yeeyete, gueɗe ɗe kala jeeyete, gueɗe ɗe kala moƴƴat. Ko ngalu musidɓe tedduɓe, tinnoɗen gollen, tinnoɗen jurniɗe ɗo gueɗe. Minen min jogui ko ɗemɗe, min ngala moyen, kono ideji ɗi jomiraɗo rokki amen ɗi min kollat. Ganden hande koye heege paɗen, ten paɗen koye korka. Saabu nde ɗo haare hande nde yimɓe kala kuuli, ko nde haare hande jogori bomde men. En tini ɗum, goto men fotini, a tini mi tini, tene goɗɗo tini, goɗɗo kadi tinat, ma ya ha ɗo e dumuna garowo, ma yiɗi hebde hay salaire ma donka. ɗum noon goto men kala ene foti wadde darde mum fayodinde faade e nder rendo ngo, adda haqqille mum faade e nder rendo ngo. Moni kala ko kañum addata miijo mum hollita goɗɗo o, goɗɗo adda miijo mum hollita goɗɗo o. ƴeewen holno mbawɗen faborade koyemen, par ce que ɗiɗo laamuji ɗi joguiɗen ɗi sa wona politicien ɓe laratama ni, sa rewata caggal aɗa ɓokka ɓe, aɗa manta ɓe, aɗa jaraɓe, ɓe dokkatama hay fistin. Mi wimon noon, laamuji men ganda hay goto ɓe ganda. ɓe gandi tan ko mantowoɓe walla gonɗo caggal mabɓe walla baɗo politique. Hande Afrique ko politique, saabu laamu ngu ko sulɗani, kala toɗɗaɗo ko sulɗani mawɗo woni ɗon, koko seŋi tan ha tiiɗi. Ene seŋodi e ɓen seŋodirɓe, a haalanta joomum gonga, a tumdetake goɗɗo, naggam ko ɗo tan ɗakkiɗa, aɗa heɓa ko keɓata waɗa fe poche ma deeƴi. Annen aɗa moftira seeɗa seeɗa, aɗa miijo sa ittama ɗo wata wontude miskino. Musidɓe tedduɓe, ɗum yahata. ɗum noon enen heddiɓe ɓe, ko enen poti wawde ƴewde hol ɗiɗo hol tato ko joguiɗa banque ko yaltin. ƴeew uju million ngaji 5 mbaɗa forage moƴƴo, wat forage moƴƴo sol leydi ɗo belɗa fof ha dow jeeri ha nder waalo sol leydi. saɗa jogui leydi alhamdulillah, sa ala sood leydi, waɗ hen grillage moƴƴo, waɗ hen forage moƴƴo, cooda ñalbon seeɗa, cooda hunde seeɗa, pecca mbaɗa banggue, aɗa roosa ga ndema. Kala mo ala doole wadde ɗum, min mboɗo fiiɓi gollodirde ma sa yiiɗi. Joni joni jaltene caɗele, so buuɗal yurmeende feeri feeñi, feeñjay ɓataake men cariika, musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar, ketki malaki jaam, yo jaam Allah ñallane musibam tedduɓe.